bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jombo TV international calminal teddu umade men faade e moɗon sawtode ko Abdoulaye Hammady Sarr arɗo walla ari ɗo en gam yettinande ko toon kabaruji ɓuuri tengtude nde ɗon yontere e nder leydi Sénégal en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wonde ko toon Sankara ancien gouverneur mo Dakar inna wiye Ibrahima Sall o wirnama to e nayyi hono guenalɗe Yoffo caggal ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko wiyete banggue dawrugol mbiɗen to banggue politique wayno ko wiyete maître Abdoulaye Wade kanko o wiyete on Mamadou Diop Decroix o nandi ono ceerno Alassane Sall ay wayno ɓe mbaɗi coalition ɗo woni ko mbaɗi hono denla ko sababu muɗum so wona yaɓɓande ko wiyete hono sumgoji mairie jurɗi wadde tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi caggal ɗum ɗonne kadi ko wiyete hono Ousmane Sonko kamɓe koyemaɓe kadi ɓe mbaɗi ko yowiti e hono coalition mbiyen ko wiyete hono dental so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o wayno gatto hen ñande wonde ha ɓeydo yawde walla ha ɓeydo yaaje sikkela hen wayno kabaruji meɗen ɗo e Jombo TV international ɓurten hande jurnade tigui rigui to e nayyi hono leydi Guinée nder leydi Guinée Sikela caggal nde hono oɗo en mawɗo jeeyaɗo Allah biyata ko wiyete hono Alpha Condé ɗimiraɗo e duuɓi capanɗe jeetati e tati kono nonne kadi won yimɓe holliɓe wiiɓe ala o ɓuuri duuɓi capanɗe jeetati e tati o yitani ko kayitaji o tigui ko kayitaji Afrique naaɓe won wiiɓe o foti hebdede capanɗe jeetati e joyyi ha capanɗe jeetati e jeegom e nder ɗum noon ko wiyete kanko Alassane kanko hono Alpha Condé ñande dewo hoore biri mbiɗo ñande ale ne wayno ko nden tigui laamu makko soli walla laamu makko sola ngol laamu ren wayno laamu soli sona hono Mamadou Doumbouya Mamady Doumbouya e bandiraɓe tedduɓe so wiya Mamadou Doumbouya hewde famɗude mawɗo ko kalɗen e makko oɗo Mamadou Doumbouya ko adi foof wonno ko to e leydi Faraïse e caggal ɗon noon ko nandi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati 2018 kanko hoore makko hono Alpha Condé o nodditimo yo aro tawtere ko wiyete hono saaha ndeɓe kemno jeytare mabɓe e nder ɗon noon ko nden tigui rigui won andi hono Guinée naaɓe ɓuuri andudemo ɓuuri teskademo e nder ɗon o yoɓe o toppitama walla o toppitinama walla o halfinama yo jogo kala ko wiyete hono kisale ndenka hono hoorejo leydi ndi caggal ɗon kadi kala ɗoɓe jaaha ko kamɓe kewi yiyadude ene wayno sembinima ha no fewi walla mbiyen o rokkima doole ha no fewi caggal ɗum ɗon noon teskama oɗo saaha wonande leydi ndi wonande leydi ndi mbiɗen ko leydi Guinée ne wayno saaha nde o naati e laamu nde caɗele ngala noon ko nde ha woɗɗoy ne wayno wonande banggue lundiɓe ɗum no opposition e wayno ɓen ɗon Sikela ene wayno ɓe keeɓi ɗon caɗele no fewi ɗen caɗele noon ko guilay ko FNDC Front National pour la défense de la démocratie e nder leydi Guinée ne wayno ɓen ɗon nde seli laamu makko nde yo yaako toon dawal tataɓal ngal ko mbiyeten troisiéme mandat yogay ɓen ɗon coka jeeyaɓe ɗen ɗon terɗe kadi yogay men kadi mbaɗa heddi ko wiyetoni IFDG e gadagol hono Cellou Dalein Diallo ene wayno Cellou Dalein Diallo kañum hoore muɗum jaɓano koye toon dawal tataɓal ngal kono noon yimɓe ɓuuri ko naggui o soki sen duttima caggal seeɗa en wawi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi caggal nde ɓe mbaɗi sumgoji hoore leydiyankagal e nder hen hollitama wayno ko Cellou Dalein Diallo mo IFDG ne wayno ko on ɗon hayimo ni walla ko on ɗon ɓuurimo toɓɓe kono noon o wi ko ala hen hande o ala hen janggo caggal ɗum kadi o holli wawnere won andi ko wiyete hono yimɓe ɓe ganduɗa kadi ɓe daranaki kisal e potat ɓe daranaki gonga ɓen ɗon kadi ballitimo o bambimo hawo jotti e dawal ɗimmal ngal caggal ɗum kadi dawal tataɓal ngal ɗo woni 2020 hitande ɓennude nden ɗon kadi caggal nde ɓe jeehi hoorejo walla sumgoji hoore leydiyankagal nde ɓe jeehi toon nde hollitama ene wayno alama o ɓuuri sembe alama o ɓuuri doole alama o ɓuuri toɓɓe sowona Cellou Dalein Diallo caggal ɗum kadi o heɓtiri ɗum hono amdu e beeladi nder ɗum noon bandiraɓe tedduɓe o waɗi ɗum hono amdu e beeladi wonande hono Union africaine dental leyɗele Afrique en huccide enen ƴeewa hay hunde haalani hen ko wiyete hono fedde faggudu Afrique banggue hirnangue la CEDEAO enen kañumen kadi ene kuccini hen ƴewani omo yaaha dawal tataɓal ɗum noon no en holliti ene jaa e caɗele garɗe ɗe wonande hono Union africaine wonande hono CEDEAO yo kalni ɗo joni ɓe ni hen so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe ma gatu wiyete banggue CEDEAO so ɓooyi seeɗa e yesso kabaruji meɗen caggal ɗum ɗo noon bandiraɓe tedduɓe wonande mbiɗen ni ñande dew hoore biir koye nder ɗumen ne wayno kanko o yandina nde yandinade noon wayno ko wonande ala baɗɗo ɗum noon so wona neɗɗo mo hoolino onon Mamady Doumbouya hono liyetana kolen Mamadou Doumbouya nde o yandinade walla nde laamu makko solade sola koye nder galle makko ɗum galle lamorɗo o ɓorni comci makko ndi comci ko comci tan ɓe ganduɗa hoore maɗa ɓolorɗi e nder galle nder ɗon noon nde ɓe jagguimo nde caggal ɗum noon
noon hollitama nder hono coffre makko ɓe tawi hen kene wona hakke 30 millions ma woni kene wona hakke million ngaji nogas walla hedde million ngaji nogas coproje meɗen CFA ɗum noon o tawa koye makko heddi ko noon kam hay gotoɗa no foti caggal ɗum ɗon nde ɓe nanguimo nde ɓe jillima banggue o bang e nder hono lamorgo go ɗo woni hono Conakry wuro lamorgo go ɓe jillima hen banggue o bang caggal ɗum ɗon noon wayno ɓe moftumi ɓe woni e nokkuji e nder noon bandiraɓe tedduɓe ha e nder ɗum ɗon hollitama e caɗele kewɗe mbaɗino hen ɗen caɗele noon waɗande ko hono sukaɓe woni wayno soldat ji deuxiéme classe e wonande ɓen ɗon ɗiɗo nangga en gadde hen hono borjoŋagal walla won caɗele ɓen ɗon mbiyama gaara hono galleji Dianen walla boutique Dianen ene kela en guitta ko wiyete hono jawɗele Dianen caggal ɗum ɗon ɓen ɗon tinade ɓen ɗon nangga nde ɓe nanggade e kamɓe foof ɓe ɓoora haaɓe laaɓi haaɓe mbi ceerno caggal ɗum kadi wiyama ɗo e balɗe garoje ko jogui wadde ko wiyete numéro vert oɗo numéro vert ala ko jogui waɗoyta hen sowona janggo e jaam so neɗɗo addi caɗele walla wujji walla haali ko moƴƴani yo yimɓe jawno ko yaawi e ko yaaci kaala e numéro vert o taw jaɓata hen buuɗu jaɓata hen tangga beele ɓen ɗon mbaɗa boniyankoɓe ene mbawa jagguede caggal noon bandiraɓe tedduɓe ha joni hen wayno mbiɗen ni hannde ɓurɗen jundade ko wiyete hono Jangu kanko Alpha Condé e nder ɗo noon hollitama caggal daw yani nde hono oɗo enna horejo leydi Côte d'Ivoire ina wiya hono Alassane Ouattara oɗon ne jeeya e adiɓe noddudemo holko wimo o wi ko yo waɗ feere o yaltinamo ko yaawi e ko yaaci kono noon ene wayno ɗum ɗon nanama e kono noon ene wayno wonande kanko Mamadou Doumbia hay hunde o wiyani hay hunde o jabakimo caggal ɗum ɗo ene kadi wiyete hono Union africaine dental leyɗele Afrique kañumen CEDEAO kadi kañum koye mumen mbi noon caggal ɗum ɗon noon ene wayno ɓe mbaɗi batu ñande jeetati ɗo lewru no gonɗen ngol batu noon ko batu tan yewtidde kono min jodda e lawol goto hono visio conférence nde mbaɗi hen noon ko wiide tan eɓe ƴewno ɓe keblorto noɓe jaari to e nayyi e hono leydi Guinée Conakry kono haade mabɓe yaade hono George Weah horejo leydi Libéria kañum hoore mum haalniɓe gonga laaɓɗo cer wiiɓe wayno ko yoyti e hono ɗeɗo henna gueɗe ɓe potano jabde kala horejo leydi ene yaaha han dawal tataɓal ko wiyete wono troisiéme mandat ko caggal ɗum ɗon noon e nder hen haaluji kewɗi mbaɗi hen e nder ɗum ɗonne kadi to ene nder leydi Sénégal Barthélémy Dias mo ganduɗa kañum woni maire Sacré-Cœur kañum hoore muɗum yetti no fewi wonande nguɗo ene kono limbu ko wiyete hono kanko horejo leydi ndi walla gonɗo horejo leydi ndi ko noon no ñiñi no fewi wonande wono dental CEDEAO kañum e dental leyɗele dunde Afrique ko mbiyata hono Union africaine heɗiyankoɓe hettiyankoɓe radio kol heɗiyankoɓe hettiyankoɓe hono Jobbo TV international ene wayno oɗo saaha hande mbiɗeni ene wayno ɓurten jundade tigui rigui koto banggue leydi Guinée caggal ɗon noon ko wiyete hono Oumar Sissoko Embalo horejo leydi Guinée Bissau ene wayno kankone woni konngol satingol konngol noon o wi kanko de o wonde hakkude makkoye hono Alpha Condé meeɗani welde hay saaha goto kono noon ko waɗa ko o weltaki woni o weltaki ne wayno ko oɗo liiɓa ko walla ko foola ko walla ko folla ko wala hen hande wala hen janggo caggal ɗon o ƴefti hono téléphone makko o jokkodiri e hono Mamadou Doumbia wiide e kañum nde o yii ɗiɗo henna image uji walla ɗeɗo nata ene jaaha ene naayo banggue nder windere nde kala wayno ɗum ɗon holliti welanima hay saaha goto itta noon ne wayno hakkude mabɓe welani kono noon on ɗon ko taani ko tan e kala saaha caggal ɗum ɗon kadi ene wayno kanko oɗo Oumar Sissoko o Mballo o meeɗino haalde saaha goto o wi e nder batuji mabɓe o wi kala jaaɗo dawal tataɓal ɗum woni troisiéme mandat ene wayno on ɗon jagguira ko baɗɗo coup d'état noon o haalno ɗum ɗon ko ñande nogas lewru juko wonno koye batuji ɗino batuji noon ko to e nayyi hono leyɗele nder dunde Afrique gam salade caggal ɗum ɗon noon ene wayno kanko ha joni Oumar Sissoko e Mballo holliti o wi e kanko hoore makko kala ko CEDEAO haali ko hen wondi ko hen kadi o yadatani en tinen ganden paamen oɗo saaha ene wayno hono leydi walla leyɗele dunde Afrique ɓe peelama no fewi e nder ɗum noon mbiɗen ni caggal jalgu ngu waɗi ɓe mbaɗi jura yaɓande to e nayyi hono leydi Guinée lamorgo wonande hono Conakry e nder ɗon ene jeeya e arɓe e inde Union africaine ene jeeya e mabɓe ko yowiti hono horeɓe walla ardiɓe wiyete hono ardiɓe ko mbiyete ministre affaires étrangères woni halfinaɓe goto hen kala kalfinade kala ko wiyete hono gueɗe caggal leydi muɗum ene jeeya hen ko yowiti e hono to banggue leydi wonan to banggue leydi Ghana ene jeeya hono mo ganduɗa madame Shirley Ayoko onon ko hen jeeya caggal noon ko wiyete hono Robert Dissé on ɗon jeeya ko leydi Togo ko jaagoɗo kalfinade kala wiyete gueɗe caggal leydi mumen e wonenne kadi hono Alpha Bari on ɗon komo leydi Burkina Faso caggal mon kadi wiye hono George Fley on ɗon George Fley o ñamba oɗon komo leydi Nigéria e gardagol hono
hoorejo leydi walla leydi dental leyɗele CEDEAO e hono Jean Claude Kasfi Brou ene nde ɓe jetti nde ene wayno ene jeeya konnguɗi ɓe gadi yomnude hono Ba Kounda jafo noon wona Ba Kounda Mamadou Doumbouya ene jeeya e konguɗi ɓe gadi yomnude ko wiide ko addi ko fof eɓe jiiɗi yiide ko wiyete hono mawɗo janɗo o caggal nde kadi alay saago ummo ɗon so hannde so janggo so ɗo e balɗe daɓe ummo e leydi Guinée hayso fayi nder Afrique wona e nder Afrique banggue hirnangue woni Afrique de l'Ouest ko noon o yaltaka duunde Afrique nde caggal nde kadi ɓe ƴeewa kala ko wiyete hono cellal makko kadi oɗon faade feere ɓe jaltinama ko yaawi e ko yacci ɗum noon ene wayno ene jeeya e konguɗi ɓe kaali ni kono ɗiɗon konguɗi ene wayno wonande kamɓe oɗo henna ɓe ganduɗa ko hooreɓe leydi ɓe kamɓe ha e oɗo saaha taw ala koɓe kaali hen to banggue ha joni hono gueɗe caggal noon bandiraɓe tedduɓe wonande hono goto e ardiɓe wona pelle ɗe o woni hono Frayira Condé kanko Frayira Condé o holliti ko kanko ardi walla kanko woni secrétaire général du rassemblement du peuple de la Guinée holliti o wi wayno kanko Alpha Condé o meeɗano jooɗo hay saaha goto miijade omo gayna ko wiyete hono daabal tataɓal ngal ɗum noon wonano anniyaji makko bandiraɓe tedduɓe eɗen jogui ko kalden ha heewi kono noon saaha ɗisi raɓɓiden seeɗa bandiraɓe tedduɓe Allah jarama saago Allah saago moɗon soto ɗum ko Abdoulaye Hammady Sara aranno ɗo henna gam yewtinande on ko wiyete hono kabaruji ɓurɗi tengtude e nder leydi hono leydi Guinée Conakry bandiraɓe tedduɓe Allah jarama saago Allah saago moɗon hayso ko lawol.